jam Allah woni modon bibbe fulbe on calminama on jurama on nyaganama Allah jambe nden ka kanto biddo pullo woni jiddo le nyongol jidani le nyongol jam yo jam Allah nden kay kisal Allah woni mun mi wadno erangol leñol nde wonno kala ko wona gonga ko fenande kala ko wona gonga ko gonga buri wadde en jetti Allah e yidde men pulago e darnade pulago dum non bibbe fulbe kala kedoto en eden nyaagi Allah ne wata feccondirde vidéo o e windere nde kala nde wonno yimbe ne hodi do e diaspora bi en caggal leydi yibbe pulago teddimbe pulago kono be ala lawol wawde wallude besku mabbe sukabe mabbe hucce e pulago dum tagani en wattu kala saa eden namne wadin sen min youtube pour be fulbe be waawa wannade e seno waawa hettade jawte min no fewi sanne odo saa en guditi sen min youtube wonande bibbe men fulbe jibinabe caggal leydi walla e der e capitaluji kuccini fina tawa men bamtinen dengal men bamtinen hoore men sabu so pulago dañi jam pulo fofu hebi jam so pulago dañi bone pulo fofu dañi bone wadde tinode bibbe fulbe eto den bamtinen ngudo pulago vraiment pulago no yodi eno heewi eno tinni kono be den tinnade sabu ngol do leñol so ngol mayi tan en mayi e boyi bi non boni mo iyo fulbe rendu sabu dandal men ko boni fofu no buri ciargal meden e ala ko faddi ibbe fulbe ala ko buri yodde en culture e fina tawa ala ko buri yodde pulago meden nangen pulago men wurtinen ciosane e aada anden enen ko bibbe fulbe ko gol do leñol Allah fecci en ko gol do leñol Allah hokki en kadi den jettir dum Allah eden jettana kadi pulago Allah nde wonno leñol men ciofani e so wi en badi sen youtube eden jidi wallude bibbe fulbe be besgo modon waawa hedade pulago ndara pulago anda wonko woni anda wonko wonno anda wonko jogudo wonoyti nde wonno gol do leñol kadi cukalel kala ko jangina ko dum jangata kala cukalel ko holla ko dum gel ligorto wadde holle bibbe modon pulago holle besgo modon leñol mon ngandi non be fina tawa mon e ciosane e aada menen Allah wadi men halobe wadde non hedotobe ko ben tinoto walla men no men wawara halirte ballanga no hay hunde men sokolani so wana taw ko men badata ko eni weli yimbe be eni weli Allah yimbe be nanga hen daro hen huturo dumen kala hen ko men haali ko moji ngannon ko to Allah ko mori kutoro don kala hen ko men falji ngacciron non waso dum hutorade ngandon ko faljere ko wana do woni fandare ne wonno tagado timman sana on bo Allah timmini en jetti Allah en jettani pulago Allah bibbe fulbe en wawa halde hay hunde so wana bamtin pulago Allah ko buri yodde pulago bimani ngol do leñol yata ngol ko fewnano ngol ko gollana ngol hangol ngardi ko leñol jogingol jaale mawde der leji aduna di Allah ko buri pulago kono woni fulbe be ganda do woni fulbe sikkube leñol fulbe ala ko woni fulbe kersudobe dengal mum no wodi fulbe be yida halde pular no wodi fulbe kadi be yida beede ko be fulbe kono dum bonna leñol hay hunde nde wonno Allah hokkingol do leñol sembe hokkingol mojjube mun e hatantebe mudum ayidi anyi pulago do fay wadde enen non yibbe pulago andi nafore pulago andi bamtare pulago andi finata wa pulago eden gandi leddi kidde di pop ala ko buri ngol do leñol so pullo andi hormo ene yodi minen ko do e France men jodi kono me de yaade culture amen pourtant so me yalti do ko tubo ko moto en foddo yamen sabu be jii ko be ganda be jii ko be anda be famani wonde pullo ko sikata so woni pullo jasi ko wallahi ko majjere pullo ko sikata so woni pullo finani ko wallahi ko majjere pullo so sikki so woni pullo ala fayda wallahi o majji kono gol do leñol e Allah tagi aduna makko ha gisi o subi leƴƴi waɗi leñol par leñol o itti leñol fulɓe o wima an ko ngol woni leñol ma e nder guginaji ɗiɗi ɗemgal no haali e nder aduna Allah o Allah feccu mawɗuma pullo ɓi pullo ɓengal haalite ngal leƴƴere nogas e nayi leydi to fulɓe jooɗi d'origine jiida kala leydi awɗa arde ma taw ɓiɓɓe fulɓe ɗe jooɗi ɗon leñol ma no heewi ene yooɗi ene yonta e ngol jogui culture ɓe ganduɗa ɓe wujjani ɓe ɗakkeni ko kamɓe jeen ɗum hoore mabɓe
acca ɗum jokkoya leƴƴi ɗi ngannduɗa ala to ummi ala to fayi ala culture ala cosaan ala fina tawa mbiya an ɓe ɓurma andi ko majjere sukaɓe fulɓe gartene pulago teddinen ɗengal men kalen pulago men hollen gonka men hatta noon ko jiɗɗa fof wona ɓiɗɗo pulo wawi hoccude costume cravate kono wata ittu pulago e dow ma ɓiɗɗo pulo no wawi wonde milliardaire ha sooda avion ngaji e jiiɗum nigéria ɗo ɓoyani ɓiɓɓe fulɓe sohluɓe avion ngaji kono ko pulago mo windi e avion ngaji maɓɓe wadde wonde pulago wonde pullo bonnata tagaɗo wonde diniyanke bonnata tagaɗo ɓuri bonde aduna no wiide ko wiide no wonde ko wonani wonkino ko wonani ko ɗum ɓuri bonde aduna wadde neɗɗo yo won ko woni ko jaɓa ko woni ko wona ko woni ko kila ko wonani e muɗum ara wona e mum keɓa caɗele aduna e ko wiyete imanagal ko eno tawa e ko neɗɗo yiɗata hoore mum teddina hoore mum teddina gonka mum e diina mum e fina tawa mum e cosaan e aada sabu ko dokkal Allah famdani neɗɗo fof mbo yiɗa hoore mum yiɗa e hoore mum jiɗa bandum